Banndiraaɓe aamtuɓe yeeɓde ayaawo habrirde Piindi TV, ko aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Yeewtere men, yeewtere ɓeya, yeewtere ɓeega, yeewtere wiyeteende Gannde Ɓaleeɓe, walla Gannde men enen ɓaleeɓe. Artii taw koye mbaadi kuuɓtodinndi, tawa eɗen mbismi mbo mbisminoɗen. Nde tawnoo eɗen mbiyo, nagge waawaa wiyde ladde albarke nde tawnoo ñande fof ko heen dawata. Oon woni o mo ngannduɗaa ko Ceerno Amadou Gannge. En ngarii ɗo e nokku makko, kanko arnooɗo nokku men, hannde ko enen ngarii ɗo nokku makko. Ouest Foire, mo ngannduɗaa jiɗɗo heɓde mo ene waawi waɗde 77 418 68 81, malla mbaɗa 77 553 13 40. Ko oon woni o mo ngannduɗaa ko Ceerno Amadou Gannge, ganndo joɗɗo ganndal, en mbaɗta so wonaa tottude mbo o salmondira e yeeɓooɓe ayaawo habrirde Piindi TV. Ko jooni jooni wonata to caggal to, mi wi ɓe mbi ko jinneeji, ɓe mbi alaa ko goɗɗum e goɗɗum, kono ko waawɓe gollal mumen keedi caggal men. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Banndiraaɓe Fuutankooɓe, banndiraaɓe Fulɓe, on calminaama, moni fof innde ma e yettoode ma. Ɗo ngonɗaa, ɗo ngondirɗaa, yo jam e Allah kisal won e ma. En mbi salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bisimilla mon, inchallah. Ceerno Amadou ina teska e konngol ngol ngannduɗaa ina maantini, heewaani yiyeede. Ceerno Amadou ko duwiiɗo duwaaw o jaaba, walla ko hono ɗum sifri? Wiyde mbo kanko, so tawii neɗɗo arat e makko, haaju makko jogoraani feewde, wota Allah addu mbo. Ɗum hono sifri? Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko bannge ñaagunde yaari noon. Nde wonɗo nde garoowo e ma, e no heɓiri ni, no arde ma, si ko bannge ngalu, si ko bannge temps, fof koko seeri. Al waqtu ka sayfi in lam taqta'u qata'ak. Temps koko seeri. Annde kadi temps mbo ƴettata, waɗa jooɗo, aɗa huccita e golle makko, ɓuri tan saɗa huccondira e neɗɗo, gollondirde e makko, ñaago Allahu subhanahu wa taala nde o segganan ma, nde o siiwanan ma ɓen arooɓe e ma, mo ngannduɗaa hoore ma, kala mbo Allah addi e ma, ma Allah humto haaju makko. Ɗum takata mbiɗen mbiya kala mo ngannduɗaa hoore ma sohla makko naraani fajaade e amen, on yota Allah waddu min e bannge oo ɗoo liggey mo min liggotta. Ko ɗum tagi mbiɗen ñaago on duwaaw, ɗum kadi min tawno jinnaaɓe amen ina ɗum mbaɗa, ɗum kadi min tawi seereeɓe amen ina ɗum ñaago, mo ngannduɗaa ɗum tagi noon mbiɗen njetta Allah. Min ndewino ɗo, heewɓe noddi min, ɓe ndonki heɓde min, sabu ɗum kam toujours ko mi kaal ɗum heɓde nde na saɗɗi. Kono numéro ji ɗi fof ɗi mbaɗi WhatsApp, sa woppi vocal, hay si ko lebbi tati, nayi, ma meeɗ ma tontaade kaddu ma. Ɗum noon takata mbiɗa ɗum ñaago Allah. Ɓe ɓe ndonkumi heɓde tan, yo ɓe nganndu kadi Allah innaani kadi liggey hakkundam e maɓɓe. Allah kadi muuyaani kadi jaabugo hakkunde amen. Ñande fof min keɓdi liggondiron, min njettat heen Allah, min ngannda affaire o ina fuɗɗa yontude. Ko ɗum takata mbiɗen ñaago on ɗon. Geɗel gonngel ngel, ko wiyetee ko ceernaagu, ko neɗɗo, wonaa Allah. Ko Allah waɗata no weliri ɗum, yarata no weliri ɗum. Kala mo ngannduɗaa hoore ma, min ngollondirino e nder Piindi TV e ko wonaa Piindi TV. Sohla mbo adduno e amen na ronki humtaade walla suwa humtaade, yo noddin min e ɗiɗo numéro ji, ma min kibbito e liggey makko, inchallahu taala, min mballondira e makko, min namnaaki mbo kadi hay mbuuɗu, te inchallah kamɓe ɓe ɗum nganndi e amen. Eyi, ɗum kadi mbiɗen heen njetta, waɗi heen ɓe ngannduɗaa hoore ma kadi mbiɗen puɗɗi liggey suwa yottaade. Alhamdulillah, ɓeen fof min tonngiti, kala heen jiɗɗo yo noddin min, albabul maftuha. Kala heen jiɗɗo yo noddit ko ganndo laaɓɗo ganndal, kadi noon ko nuunɗuɗo. Jooni jooni o mbatten ko doge doge, en njawtat nde tawnoo ko noon. Liggey won wiyooɓe no woodi, won wiyooɓe woodaani. Kono kadi won ɓe ngannduɗaa ina njiɗi danndaade e bone liggey. Ɗoon sifa mum so tawii Ceerno Amadou ina golla e ko feewti ko liggey. Eyi, ko wiyetee liggey woni liggeede neɗɗo liggaaɗo, woni dabraaɗo haa ronki, geɗe mum darti, société ji mum darti, alhaali makko fof dari walla ñifi. Ko ɗum ɗoon kala biiɗo woodaani kam, alaa faamde diine. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kanko ɓuri kala winndere, ɓuri kala neɗɗo. Te kanko tan Allah wi, "Wallahu ya'simuka minan naasi." Min mi reeniima e yimɓe he. Te kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, taarih janngini o liggaama. O liggaama haa o jooɗii ko yaata e balɗe 11, haydara o waawaa waɗde. Haa Allah jippini e makko cimooji ɗiɗi, mu'awwazatayni, Falaq e Naasi. Allah sernii mo e on alhaali. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooɗiima yawmul juma ina waɗa khutba. Yitere bonde dali e makko, dabare ngari e makko, o ronki daraade haa o jooɗi. Ɗum addi khutba so woni awwal saani neɗɗo na heen jooɗo. Sabu ronki nde o jotti noon, ɗum taki Allah jippini heen on aaye, "In yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun." E haa aaye o yotti, ɗum ko sababu Nelaaɗo kadi waɗano ɗum. Nden noon liggey en kam fulɓe en, so biiɗo en liggey alaa kam, en mbaawa mbo wi'e, sabu ina woodi. Liggiiɗo Nelaaɗo noon accata hay gooto. Kono noon kala ko njiiɗa, kullu da'un dawa'un. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi kala ñaw no waɗi sabab no safrirte. Inchallah ma en ngar heen, inchallah. Inchallah ma en ngar heen, en paami ko wiyetee ko liggey, kala jiɗɗo rentaade heen, jiɗɗo danndaade heen, Ceerno Amadou Gangue ina waɗa ɗum. Ko wiyetee ko yitere, ɓe mbiya ko yitere nanngam jaggi ɗum, ɓe mbiya ko kunduɗe, ɓe mbiya ko nanngam e nanngam, ina heewi sifaaji no cifori. On fannu ni mbela so tawi ceerno men na dillo heen? E yitere kam ko huunde muusnde, huunde mettunde dat, sattunde dadde e o jamanu. Woodi wiyooɓe ma, so mi lootiima ɗum ɗo, mi waɗiima ɗum ɗo, a serti, neɗɗo wonta ma waɗ catu, a wonta añeede. Alaa, mi wiyat alaa. Sabu neɗɗo so tawi ngalu makko ina ɓeydo, daraja makko ina ɓeydo, forcé ma yitere tego e makko, ma huunde ko haal e makko. Cosaan men noon, mawɓe wonno mbaɗatno, hitaande so foti ndenndina ɓesngu mum, wooda ko looti ɗum, e ndeen hitaande neɗɗo waawaa lorde ɗum e bannge yitere. Walla par lebbi jeegom fof ndenndina ɓesngu mum. Sabu salliga sa ina yiɗa, sa salligiima so waktu foti hay so mbo moƴƴi ya hesɗitino. Nden noon duwa kadi ko noon koko hesɗitinte. Yitere noon ko huunde hulɓiniinde. Huunde kadi wonde mi yiima noon naane e khutba Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko yitere. E sahaaba gooto addaama e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ina faɗɗi, ɓe mbii Nelaaɗo laari wi oɗo de ko jaggaaɗo bannge yitere. Hol dewɗo ɗo laarɗo mbo? Ɓe mbii ko kaari, o wi yo adde. On adda, o wi mbo salligo, o salligi haa pari, o ƴetti ɗam ndiyam ɗon, o juurti ɗam waaji, o looti mo heen, on faɗɗiti. Bannge sa ƴeewi yonenti Yalla Yaqub, nde o nelata ɓiɓɓe makko ɓe Misra, ko wiino ɓe, "Ya bunayya, walla ya baniya, la tadkhulu min babin wahidatin, wadkhulu abwabin mutafarriqatin." Onon ɓiɓɓam, so on njehi, wota naatire Misra damal gootal. Naatire ɗum e damuɗe ceertuɗe, damuɗe ngannduɗaa na ceerti. Waɗooɓe tafsir noon, ulamaaɓe ɓe ɓurɓe annduɓe mbii ko takno Yaquba wi noon ɓiɓɓe makko ɓe ko joom en jimmuuji, joom en hayba, sabu yota njejjiten yonti Yalla Yuusufa ko heen jeyanoo. Ɓe kuli wota yitere dalɓe walla kunuɗe dalɓe, ɗum taki Yaquba wi ɓe so on njehi wota naatire damal gootal, naatire damuɗe ceertuɗe, ndir dannduɗe ɓe e yitere. Yitere noon kala biiɗo alaa, a yitataaka. Hunnduko kadi kala biiɗo alaa, ɗum dawaani ma. Kono noon kala heen ko njiiɗaa hoore ma ina waɗi no ngannduɗaa hoore ma ina safrire. Fulɓe na cafrira ɗum leɗɗe no keewɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma so joomum uriima walla so ɓuftiima, waɗde e yoga e aayeeji Alquran heewaani ko loran ma e bannge yitere. Kono noon koko hesɗitinte kadi inchallah. Allah jaaraama, jaaraama Ceerno Ganndo Jooɗo Ganndal. Njawtanten jooni eɗen keddira naamne tati. Kono ngaddotoɗen ko ngoraagu. Ngoraagu ɓe mbiima ko leɗɗe min njarata. Kono aan ko maa ko a fiɓanat neɗɗo. Ndaw ko satti yiidi. Kono noon ganndal woɗɗaani wirni. Eyi, ngoraagu kam no mbiyanmi ni tan toujours no heewi hannde ñabbuuli tampinɗi yimɓe, ɗum ko heen jeyaa. Sababu ko rokkirta ɗum noon, hémorroïde ne heen bokki, ndoxu siti ne heen bokki, e kadi fijirde heewnde ne heen bokki, rab kadi ina heen bokki. Kono minen min ngollirta heen no heewi banngeeji ɗi min njanngi, gila e bannge leɗɗe, bannge aayeeji Alquraan, bannge geɗe goɗɗe, kono min ɓuri yaarude heen ko piɓi. Nde wonnoo pullo, ma en ngare jati, ko jati. So min nganndii innde ma, min nganndii innde neene ma, min nganndii duuɓi ma, nde wonnoo neɗɗo o, so a wiyaama Aamadu, hol foti no Aamadu woni e dow leydi? Ko mbaawɗaa nafirde Aamadu o, ko nganndaa hoodere Aamadu, nganndaa rawhaan Aamadu, nganndaa khuddaam Aamadu, nganndaa rabu rawhaan Aamadu, e holɗo maleykaaji ketti e Aamadu? Ko ɗoon mbaawɗaa nafde oon Aamadu. Kono so tawii ko innde tan mbaɗɗaa sukkandi ko e Aamadu, ma leelde fajde. Ɗum taki heewɓe nan njiila e neɗɗo haa tampa. Sabu kala mbo anndaa hoodere neɗɗo, anndaa rawhaan neɗɗo, anndaa khuddaam neɗɗo, oon ligganaade mo haa ma ɗes sattude. Ɗum taki min liggorto heen ko piɓol, so min nganndii innde ma, innde yumma e duuɓi ma. Bismillahi, sala ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahi gorko, arrahmani gorko, arrahimi gorko, kajar gorko, kama gorko. Jatol ngol no juuti, mbaɗa piɓli jeeɗiɗi, totta neɗɗo haɓɓo e ndunko mum. Inchallah, so haɓɓitaaki saami e leydi, o meeɗa sirtu e ngoraagu, so Allah jaɓi. So haɓɓitaaki saame leydi, o seertataa e ngoraagu, kono njawtaten jooni koye ko wiyetee ko nooɓo, debbo yiɗa gorko walla gorko yiɗa debbo. Eyi, bisimilla, ɗum fof ko liggey amen, kono miɗo yiɗi kadi ngaren e ko abbitii e wallu ndeenka, e wallu bayre. Ne waɗi geɗe liggortooɗe ndeenka. A nana fulɓe ne mbiya caski. Te oɗo jamano, ɗen tolniiɗo nafoore caski darii tigi. So ndunngu no toɓa, so ndunngu toɓi, a metta yaa e ladde haa njiyaa caski eki wilti. Caski wiltata ko ceeɗu. Oɗo noon, kala liggotooɗo bannge ndeenka, ko o jamano ɗo mbaawɗaa heɓde e caski ko njiɗɗaa ko. So a heɓii caski ki, fulɓe ne mbiyatno yaa e jinnde. Ɗo jinnde woni, ngasa haa keɓa leydi woɗeeri ndi. Ina waɗde kadi e sammbunde, ɗoon potaten ne waɗi geɗe goɗɗe. Ngolliraa ɗum, moccaa ɗum, so wonno conndi ko ko moccetee e innde neɗɗo. Heewɓe nokkat conndi tan mbaɗa, kono conndi ko ko jatetee e innde neɗɗo he, mooñaa, totta neɗɗo o. Sammbunde, on nganndi kala mo memi ɗum hofoto. Caski kam ƴeŋortaako noon, jinne kala ko yehi toon koko nafata ni. Kala memɗo ma, inchallahu taala, o tawetaake, ma o hofono sammbunde, ma o ñaanno caski, ma o wattin o wona mbaligo, o wonta nafde hay gooto. Ɗum ɗoon ko bannge ndeenka. Ina waɗi kadi ndeenka ka liggorten kadi, e abbiti aaye, "Waradallahu alladhina kafaru bi ghaydhihim." On aaye kadi ne waɗi ko liggorten mo conndi kadi njaadoori e leɗɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa jaraani innude. Ɗum kadi waddetee ko kaaƴe joomum so tawii yiɗi añii dafrude ma, kala dafruɗo ma, an anndi geɗe tati no mbaɗta kaaƴe ɗe. So a wulnii kaaƴe ɗe, a weddiima, kala liggiiɗo ma weddoto comci ma. So a fewnii kaaƴe no mbaɗirta, a rufii ndiyam ɓuuɓɗam, kala liggiiɗo ma serta e ñaw, kono waddetee ko e leydi hôpital. So a waɗii kaaƴe ɗe, a parii no poɗɗa waɗirde ni, a waddii heen ndiyam ngulɗam, a asi a ubbi, kala mo liggii ma hototo nder leydi. Ɗum ɗoon fof ko wallu ndeenka ka ngannduɗaa hoore ma miɗen ngollira ka. So tawii kadi ko wallu udditaare, jolfo, ɓurɓe yaadude, ceɗɓe mbiyata en bayre bukki. Woni ɓayre bukki tan, kono noon no waɗi ɓayre wonde nde ngannduɗaa hoore ma wonaa ɓayre bukki. En nganndi ko mbiyeten ko dooñorgal. Dooñorgal ƴettata ɗo jooni lomba e o couleur daneejo, waxlo ƴetta o couleur. Mbaɗa ɗum ɗa ƴetta o melo, mbaɗa ɗum ɗa ƴetta o lawnu. Noon noon no liggoree kadi wallu wursak no yaaji. Kono waddetee ko biyeeji, a ƴettat euro lomba, nanngam no ɗi njaari ni, no ɗi ɓurdiri ni, si ko CFA min puɗɗorta ko 100, mbaɗa 1000 francs, mbaɗa 2000, mbaɗa 5000, mbaɗa 10 000. Haw ƴetta couleur fof o ƴettat heen. So ƴetti couleur fof noon, ngal dooñorgal wonno ngal liggortee. Aɗa waawi waɗde saabunde totta neɗɗo ina looto. Ina waawi waɗteede conndi neɗɗo ina looto. Wallahi tallahi, kala ko naatɗa e mum, ma yaltu heen. Te ko wursak jaawɗo mbo alda e dillere. Ne waɗi ɓayre kadi ko liggortee ɗemngal mbeewa. A ƴeewi mawɓe Fuutankooɓe men ngol mbiyatno neɗɗo suka rento ñaamde ɗemngal mbeewa. Sabu mbeewa kalɗo ñalli waali anndeyna ɗo. Ɗum kadi ina liggoree ɓayre. Kono noon, alhamdulillah, ɗum fof ko sekkere. Kala mo jokki amen, so Allah jaɓi, inchallah, ma en njotto heen. So tawii ko bannge nooɓo noon, nooɓo kam, min Ceerno Amadou, wallahi, ana man, ana yaw, immorto, arato tan, mi noomma, alaa, min mi watta noon. Ɓurani kam tan ko gonɗo e suudu dewgal donkuɗo jooɗaade, woni ko debbo, woni ko gorko. Ene waɗi nooɓo ngannduɗaa hoore ma wondata kala mbo mbaɗɗa ɗum, waɗde ko conndi won ko watte heen, totta debbo lawƴira yeeso makko. So wondi heen e gorko makko haa o maaya, gorko makko waawa accude mo. Te gorko makko kadi wonta fijoyde e debbo goɗɗo. So kadi ko gorko waɗi ɗum kadi, debbo makko kadi wonta, kala tiimɗo mo wina fijja e makko, nafata hoore mum, wonta gorko. Ko waddata e nooɓo. Ina waɗi nooɓo noon kadi ko baaji mbatte, gila e barkeeje, haa e ɓokke, haa e boyle. Kono ɗum kam ɓurani kam tan min ko ngannduɗaa hoore ma ko wonɓe e suudu dewgal. Wo illa njiɗa resde debbo, o wima oɗo ko baylo, oɗo ko nanngam, oɗo ko nanngam. Te pourtant diine yaaraani noon, on kadi so min njokkondiri, inchallahu taala, ma min mballondiri heen. Nooɓo kam ko mi innirmi ɗum jooni jooni, e debbo mo ngannduɗaa hoore ma waawa ƴettude ɓesngu, mo ngannduɗaa waawa ƴettude ɓesngu. Ɗum kadi ko e jooni jooni jeyaa, e gorko kadi, debbo kadi donkuɗo reseede, lamndiimi ɗum ko guruuje fodde duuɓi ma. So a addanii kam guruuje fodde duuɓi ma, inchallah, nde wiyetee balɗe 21, ma heɓ gorko so haaji Allah, inchallah. Bisimilla. So haaji Allah, inchallah, ko hojomaaji men kuuɓi koto bannge kayitaaji, jiɗɗo yaltude leydi walla gonɗo caggal leydi ina yiɗi dañde toon kayitaaji, hojomaaji men ngasii haa laaɓi noon. Eyi, machallah, bannge kayitaaji kam ko ɗum caɗeele wonande ɓesngu fof hannde jaltuɗo. So tawi neɗɗo waɗi gadda, yehi kadi laartoyi ko yo heɓde kayitaaji arta e ɓesngu mum. Ɗum noon kam, alhamdulillah, ko min anndiraaɓe ɗum, ko min liggortooɓe ɗum. Ne waɗi ɓe ngannduɗaa hoore ma, so a waɗanii ɓe listihaara tan, a ƴeewanii ɓe alhaali maɓɓe, a haalnii ɓe sadak maɓɓe, sabu fulɓe wii kala mbo anndi sadak mum, duwaaw mum weeɓtat. Kaalnaa ɗum sadakuuji ɗi watta ma sertu e bannge caɗeele kayitaaji. Woni heen ko gonɗo toon ronki dañ kayitaaji, Woni ko gonɗo nayi ɗi ɗanno. Kala heen ko mbaawɗaa, kayitaaji kadi ina bokki e liggey mumen, ngannduɗaa hoore ma wona ɓooyi amen, inchallah. So tawi liggey o timmi, min tottiima traitement o, a waɗiri no min mbiima ni, so timmi na haaji Allah, inchallah, kayitaaji ma ma newo. So haaji Allah, ɗum kam wona ko satti e bannge amen. Konngol ma mbayniigu e Ayaawo Habrirde Piindi TV, a reweeno ɗo, kono kadi ne a reftitii ɗo. Holko mbiyata yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Piindi TV? Eyi, yettere Allah no feewi, mbiɗo ɓe yetta, mbiɗo juuroo famille men fof. Eɗen njaala kadi oɗo xew-xew kewɗo hanki to Tiwaawoon. En njaali famille Sy fof, machallah, sehilaaɓe men e banndiraaɓe men wonɓe toon fof. Yo Allah yurmo yaafo gardiiɗo o. Yo Allah haañ baali janna, ko ɗacci ko kadi yo Allah waɗ heen barke. Ngartana min e tonngoode ɗe. Eyi, tonngoode, maanaam numéro ji ɗi e nokku o. Numéro ji ɗi, bisimilla, ko 77 418 68 81. Numéro goɗɗo o, 77 553 13 40, 553 13 40. Heɓde mi noon na ɗesi sattude seeɗa. Nde wonnoo ko liggey am lamndii ɗum. Te kadi bannge ƴeewngal am, nde wonnoo neɗɗo fof saɗa naata e makko no mbiimi ni, waɗ feere nganndaa kuddam makko e rawhan makko e raɓu rawhan makko, hol kanko woni hombo. Ɗum noon lamndii ko ƴeewngal, te kadi hay ɗannal saɗa yaha ina aɗa suɓanee ñalɗi, yaa ngu ñalngu ɓuri moƴƴude. Ƴeewngal kadi ko noon, minen mi ɓurata ƴeewru tan ko ñalngu altine e ñalngu alhames. Si ko listihar ko noon, si ko ƴeewngal ramlu kadi ko noon. Eyi, ɗum ɗoon fof, machallah, yimɓe paamira noon. Mbo noddi heɓaani tan, woppanam vocal, ma min jaabo ma, te ma en liggondir, inchallah, so haaji Allah. En calminii banndiraaɓe fulɓe fof, en ñaago kadi oɗo Piindi TV, yo Allah wan mbo télé mbo ngannduɗaa hoore ma ko ɗum nafoore fulɓe fof, nafoore aduna fof. Machallah, aduna fof na on ndaara. En calminii kala banndiraawo men mo ngannduɗaa hoore ma en nganndii mbo e oɗo télé. Mi yiɗaa innude innde, sabu yimɓe kadi njiɗi ko sutura. Kono noon on calminaama, onon fof on njuuraama. Ko banndiraawo mon, almuudo mon, machallah, Ceerno Amadou Gangue, rewnooɗo weddaade yoga e konnguɗi. So tawii woodii ko rewaani heen laawol, nganndon ko sabaabu nde insaan ko neɗɗo tan. Al insaanu nisyaanun. Hada, wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En paami ko on woni Ceerno Amadou Gangue, ganndo kadi ne jooɗɗo ganndal. En teskiima kadi ne konnguɗi mum ceniiɗi laaɓɗi, nde tawnoo haala so tawii yaltii tan nanaama, faamete tigi ko ɗo haala ina ƴooga kadi ɗo selli, wonani en mbelamma. O tawetee ko Ouest Foire, tonngoode makko ko 77 418 68 81, malla mbaɗa 77 553 13 40. Toon to caggal to, mi wii ko jinne ɓe ngummii ko dow walla ko les, ko kamɓe keednoo toon to mbaɗa feere haa njiiɗen. Allah jaaraama, on njaaraama, yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Piindi TV, njokkon e yeeɓde télé mon. Allah jaaraama, on njaaraama.